aywa assalamu alaikum bandira meden yewo Pinal TV on fo on calminama sanne jammoji modon landama joni ko ƴewtuɗen julde aywa juldeji meden ni jomiraɗo subhana yaafo en yaafo sara meden lamdo hollu en mo wuuri e yeso meden sakiraɓe hanno mbowirɗen ni yewtere meɗon yewtere wietende humpitinde juɓɓintede dow Pinal TV altinaire fou wama 21h iya 22h noddude baale politique tawte association ngaji hande e association wonmo noddude hanno jirtoni sakiraɓe meɗen ɗum woni ga jungo nanoga Marifoune Gaoulo tawti ga Amadou sana guindo aywa Marifoune Gaoulo assalamu aleykum aleykum assalam aywa bari homo woni Marifoune Gaoulo hoto Marifoune Gaoulo jeeya Marifoune Gaoulo ana jeeya laamu juura caabi wi fami laamu masina o woni Marifoune Gaoulo e dow inde walde nde woni ko Marifoune Gaoulo wari hande eyo kawral kamon eyo pulo bari mi addoto fuu mi heebo pulako o fuu mi heebo Mali e ɓiɓɓe Mali e caggal Mali fuu Allah kolluɗo en hikka o hollu en mo wuuri amin ya rabbi Allah yen jiimo wuuri kase amin yo yontere muɗum yaafe meɗen keeɓe andun pulo bari sabi ɓinguel adama remɓe so wala neɗɗo yiɗa hoore mum so yiɗa bandiraɓe mum sa yiɗa e hoore ma a yiɗata bandiraɓe ma nden no darnde nde nder ɗande miɗen jettirma ɗum sanne miɗen jettirma ɗum sanne nden no ko heewi ana golla golle tawi golle mo gollata o nafa leñol ngol wala hen nden no pullo bari golle mo gollata o tigi tigi leñol ngol nafa mum won hen en addoto e barkinan Allah barkine nulaɗo Allah keeboɗen président en men dunere ɗum woni seeko Allah e boli e bujankili président walde nde ɗum keeɓe o woni Abdallah Togo eɗen mbawi fuɗɗude haala Allah hollu en mo wuuri kasi amin ya rabbi Allah aywa sakiraɓe on jaafoto ga jungo al ñamoga sakilke meɗen ɗum woni hanko Amadou Sana jonno o wano nano ɗengal ngal sanne e bamara ko ɗon ko Amadou Sana bisimilla ma e dow plateau meɗen homo woni Amadou Sana hoto Amadou Sana jeeya bon bari Amadou Sana ɓe boyo radio men bari merci beaucoup mbi fo parce que ne kombe do kono kan foto kono kan ka ca donc mo mum be ni tame o be o dron de be o bénéficier donc mbe kuma dogono togola awa télé la donc mbi fo ka wal ñman don fulu ko fe e hakina soro ka on invité bi ga plutôt sans faire a jara yi fo ka tamatama donc ni togo de Amadou Sana kindo ya fo togomina mbe bo ko marala donc ne ga dugi bamba be soro janka bo waran sama do kono donc mbi fo ko sebe mo ko fen munu be ka on laje donc do fana ma temps soro ka on laje bi mais rediffusion kono na mo munu be on laje fana amu fo donc ka folni si surtout ama Mali munu be Mali kokan donc ko fe mbe sambe fo la si bema donc on tala fula tala e mana kay yoro ni koni anga ni bidon yi il faut le do ma fa sambe be alaka sanchama chamirona alaka hamina ko pelagire nogoya kanani pasigi anga chamana surtout anga centre de Mali Amadou Sana bi inana anga plateau ka inana association jumande to wala bari bi inana anga plateau ka mouvement kawal kamon tola mouvement kamon kawral mouvement kural do donc mo chama ya a mais au mois don fola al 600 donc anga président Sekou Allah boli a ni Mamadou Goudenkile donc président kacha iba babe et subtuluba donc le pays président Merudi donc ambo lu fo ok fole jarane bismillah aywa Marifoune Gaoulo kawral kamon ko ɗum woni kawral kamon pulo bari ko woni kawral kamon kawral o ɗum kay fulfulde an aɗa andi min meɗa andi kamon ɗo yo haaɗum koore kawren o ni kawren kamon o du kawren nden no kawra kamon ɗo e kawral ɗo fu yo kawral ngal darta ɗum rentina so waɗa inde walde de ɗum woni mana kawral kamon eyo nden no kamon o yo haaɓere kawren o yo fulfulde men enen de nden no ɗum ɓe ndentina so ɓe gaɗi ɗum mo goto so ɓe inda inde dow walde ɗum de wiya kawral kamon eyo
aywa monsieur Amadou Sana kawral kamon kawral kamon e jume jonde kawral kamon président kawral kamon sigira wakati jume bari kawral kamon korowere tala donc ni e dokono ni e fulaye ni ko kawral kamon me déjà iba korodon kawral o e fula kan yi kamon o e dokono kan yi abe bende ko fo na fora kawral fula kan o e ben yi kamon ka bega cheka kan kilin fo o de kamon yi donc kawral kamon akirila amame kosebe donc à présent o de Abdallah Togo yi o ye chewga président Abdallah Togo muso ga présidenti muso fana tabe o de gundo ntayi Marifoune Gaoulo ha ilo homo ko kebdon de sa ngaddon jo'in don walde kawral kamonne bari be mbinde neddo yeggiti sababu fu a yeggiti Allah den o sababu président d'honneur amen kanyum waddi sababu o seko Allah e boli o wi bon joni haabe e fulbe kany ngoni inna goto kambe ngoni abba goto ndenno be paama basi gondo ton o basi wala ton fe nafiki woni le basi o faami o wi o yidan e mawbe haabe be nangondira so be nangodiri ndenno pulaku e haabe ngartondira hono no tawru noni kanyu nyamdanno kanyu jardanno kanyu gaddanno kanyu daldanno nen Allah muyo immike o yi Mamadou Boudian kile be kaldi be kawri be immi kambe didon be do Bamako do be jeyi fato centre be adori do seko Allah boli do dum ka yimbe be fundi video ngaji mo be tilido be jeyi Bañagara be jeyi Batawoto Yusuf Tuluba be dokkodiri juude bon ele majjum be ngarti ko be ngarti ko be mbi joni walde haabe e walde fulbe be kani rentude walde siwli en kambe goni jogiibe malfe wadobe intervention to ladde to donc walde nde daro nde tawre walde kambe be tawre walde donc walde yadi be sey ko Allah boli e wa baale haabe heddiibe be fude ndenta dum laato walde wotere ay Allah wadi o wadi dum kanko sey boli o noddi mi o noddi Mamadou Boudian kile o noddi pulako o noddi haabe fu notimo be mbi wallahi mojjere wawa urde dum tan woni ko darate ga aduna ga sabide basi hakkunde haabe fulbe o sa ƴeewi mo joni bari o wala o wodano joni mi e o miɗen ni kalde kanko mo haala ka ɗon koore min meɗa haɗa fulfulde minen goni inna goto minen goni abba goto sa naati leggal beɗe a tawam pullo kañum waddata nagge kaaɗo kañum sotta ñalmuɗum fande heɓide fudu hokka aɗani annan ɗan ka wittay hay ɗum seko Allah boli e Mamadou Boudian kile en paami ɗum naafigue e goni ɗum joni ɓe daara no ɓe ittira naafigue en ɓe so ɓe darni walde nde ɓe mbi minen min cuɓo kamɓe ni kamɓe goni président en d'honneur amen min cuɓo kananke mo min jiiɗi min ardina ay min fuu min ƴeewi ɓe mbiya o ɓe mbiya o Allah muuyi min ƴeewi min tawi bawɗo hokkede soko jogo hunde nde ɓe Abdallah Togo Abdallah Oumar Togo ana jeeya kani bonso kañum tan wawi hokkede laamu o so o heddo e junngo makko so walde nde wawa yaade hay min ƴeewi min mbi min dokkan Abdallah min noddi Mamadou Boudian kile min noddi seko Allah e boli min mbi minen kako min jii ko président Abdallah Togo kañum ɓuuri handude hunde nde sabi ana waawi ana sawri ana muña ana andi no yimɓe jogorte ndenno kanko on wawi hokkede hunde nde ɓe mbi bon kamɓe kaɓe caggal Allah caggal amen momin jiɗi laamu min fof kañum laamotomi kamɓe ka tawe neɗɗo omo jogui amana tan min mbi omo jogui aadi omo jogui amana min dokki Abdallah Togo kanko woni président haya ni kawral kamon wardi ok aywa monsieur Sana kawral kamon ana ana cogodi ay hakkilna jumende soro pour que ka sega kawral kamon sigi senga bari ni fo hakkilna mun kera ka kamon kawral kamon créé au départ mo chama comment femme halen ni yere Amadou Sana Guindo ne comment femme parce que en hakkilla fulolu dogono de kumbe kerala
mais après an y'a ye ka fɔ ko fulaw ni dɔgɔnɔw tɛ parce que anw mɛnna sigi kɔn kojugu kosɛbɛ kosɛbɛ donc ka fɔ ko fulaw ni dɔgɔnɔw bɛ kɛra la bi mɔgɔ caman ye question poser u yɛrɛ kun mais à laban anw y'a ye fulaw ni dɔgɔnɔw tɛ mais mɔgɔ wɛrɛw de bɛ anw cɛ mun bɛ ka anw nafiya quoi donc o hukumu kɔnɔ mun ye Seku Ala ye Boli ani Mamadou Gudenkile olu ye hakilina sɔrɔ ko ni ko in bɛ tan mais ko est ce que o tɛna jɛ ka baara kɛ donc Seku Boli a ma ban o ma Mamadou Gudenkile fana sɔnna o ma o ci lase Yusufu Tolo ma mun ye chef d'état-major Dana Masago donc a fana sɔnna ko n'o de don ko u ka jɛ ka mouvement créer ko mun bɛ Seku Ala ye Boli ani Mamadou Gudenkile de Dana Masago ka u ka hakilina ka baara kɛ ni u ka hakilina ye donc ka fɔ ko nin ye fula ye nin ye dɔgɔnɔ ye u t'a la donc o senfɛ mun ye Seku Ala ye Boli ani Mamadou Gudenkile o taara Seku Ala ye Boli ka kan lajɛ Sevare donc u taara o ye filaliw kɛ après o ye ɲɔgɔn cɛ ka taa Yusufu Tolo ka fɛ yen mais ni dɔgɔnɔw ni fulaw ka kɛlɛ de kun don nin bɛɛ tɛ kɛ donc o hakilina a ɲɛna kosɛbɛ an bɛ o hakilina fo mais sisan an bɛ yɔrɔ min na Yusufu Tolo ba ni Gudenkile ni Seku Ala ye Boli ninnu donc o hakili kelen fɔ donc o bɛna jɛ ka baara kɛ donc baara yɛrɛ a daminɛna ka ban donc hakilina in nana ten aywa Marifoune Gaoulo wakkati mo gonɗen hannde o est ce que mouvement kawral kamon ana jogii récépissé parce que e leydi ndi gonɗa hunde fof ko gaɗata wajib sana tawreɗa ɗeɗo laamu ko hokkata yamirore aɗa wawi wadde ɗo aɗa wawi wadde ɗo est ce que oɗon jogii récépissé pour le bari meɗen jogii parce que hono kawral kamon no worrini wawa darade waɗa présenté aduna fo yiya ɗum tawi wala récépissé meɗen jogii récépissé o heɓama e sa famille ni récépissé o heɓama kulle ɗe futtilke jokka golle o ana dooma tan seeɗa tan fa golle o immo nden no golle o dun ko walde nde moƴƴirnira kawral tan nde indata no fulɓe e haaɓe ceertiri ni yalla albalaw gonɗo ton o yalla umo iwa ɗum darni walde nde haaɓe kalne masibo ngo wala fulɓe jeyingo fulɓe kalne masibo ngo wala haaɓe jeyingo honon ɗo ɓe tawrini kamɓe ɓamdi kamɓe koddi kamɓe ndimda kamɓe jeydi du ila awwolu warde hannde nden no masibo wala hakkude kaaɗo ko andirta ɗum de sa yeehi kaduy bonson hannde eɓe jogii toon ɓokkiki jammore fuu nde jiiɗa toon a tawan to jammore kaaɗo fuu ma tawa e ley ɓokkiki o fuu wala toon jammore fuu du jilla toon so wala jammore pullo bari ba ana toon ɗum andirta en ɗan woni hakkude kaaɗo e pullo neɗɗo fuu taccuɗo ɗon fo Allah bone nden ko taƴorta ɗum de nde induɗa kaaɗo fuu kaaɗo mo nanta fulfulde Allah tagay ana salo o haaldude e ma fulfulde kaaɗo mo nanata fulfulde Allah tagay sabi kamɓe kaaɓe eɓe jogii haalaji ana heewi sanne nden no haala maɓɓe ka joni soɓe jontike joni fa ɓe pamra huɗum ɓe kaldata soɓe pamra fulfulde nde naɓe kaldi bamirankore ɓe pamra nden no ko ɓuri heewde so toon ka fof fulfulde nde ɓe kalata nden no ande nde kaaɗo e pullo ɓe fuu ɓe inna gooto ɓe bobba gooto hono hakkille mo mawɓe men ɓe ɓameɓe wallahi miɗen jettiri ɗum Allah sabi de ko heewi ana e leydi ndi heɓay on hakkille ko heewi wi darti o kawral e leydi ndi heɓay o hakkille ko heewi golli kawral e leydi ndi yalla kawral no warta heɓay o hakkille hono haaɓe fulɓe ka ndenta gaɗa walde darta jaam fe goto heɓay ɗum so wala ɓen sey ko Allah e Boli Mamadou Gudenkile Yusufu Tolo ba nden ɓe kaani yettede sanne sabi ɓe mbiɗe jeggitinɗa sababu fa yiggite Allah nden no jettoje ɗe ana pawe dow Abdallah Togo par ce que ɓinguel adama remme neɗɗo ana hokke ko handa he neɗɗo ana hokke ko jeeya neɗɗo ana hokke ko wawtata nden no laamu mo Abdallah hokka kawral kamo o hokkama ko wawtata o hokkama ko handi o hokkama ko wawi jogade nden no miɗen yarde an ɗum bari gaɗana en fuu duwaw saabi andu aɗa ley kawral kamon a goto e journaliste kawral kamon joni waɗu duwaw Allah subahana naɓa ɗum yesso foti Allah wirfintina Allah wallu Allah yaaru yesso
aywa monsieur Amadou Sala Guindo ambe yoromna bibina est ce que récépissé babolo oy foloy flana ni moko be fe ka dum kawral kamona abe don cogoti bari mi fo alisa kasega e fo alhamdulillah ambe ala fo muy kawral kamon récépissé babolo donc ceduma do be kawral kamon bolo muy Mamadou Goudankile c'est que la boli ane prisonnier fla abdala togo ane kundun chai nunu de bulbulu ke récépissé à sorla donc ama kelea a sorani ko fe an kumbe fe ga yere jebela ko kamun kawral kamun récépissé babulu an ye déclaration que paraître la culture Amadou empaté ba donc a donde be bora kalama mali kono wumunu mali ko fe be ya donc ko mun kawral bi donc ko fe mauma ni be fega do kawral kamun kono dayalendo bey ka foko ni sai utala ni sai utala mogo ni be fega do kawral kamun dayalendo bey ni kono ba don ni be kawral kamun kono e ba foy tron donc lu fana be wolelu ke facilement e be do donc dayalendo bey la sabo ok Marifoune Gaoulo kawral kamon tawtal fulbe haɓe tan na singaji goɗɗe mbawi nande e kawral kamon bari kawral kamon ɓiɓɓe mali fuu ana lewa altene nga ko ɓuri sembe ko ɗum haaɓe e fulɓe moƴƴini ɗum so wala ɗum ɓi mali fuu ana lewa altene ene uditana ɓi mali fuu walde waddore kawral e leydi ɗum nde moƴƴinira kala ɗo kawral wala fuu nde yiɗa nden no so yama kawral hande le mali ɓi mali fof na hasindine kawral sabi fitina garɗo o e masibo ngo ɓi mali fuu gonɗo le mali mo wawa wiide heeɓi gueɗu mum wala jama o fof mo fo heeɓi gueɗu mum nden noon so walde moƴƴinama neɗɗo fuu gonɗo le mali tigui so ɓi mali fuu yiɗan walde nde jokkan walde nde ndu sabi kawral wiya nden noon no jaam wartirte e leydi ndi so jam wala en jottako so jam wala en jarata so jam wala en ñamata so jam wala en neƴata so jam wala en tabititta kala ɗo jam wala fu wela nden no walde nde ende uditani ɓi mali fuu dammugal wala ɓi mali tan caggal mali neɗɗo fuu jiɗɗo nde fuu ende uditani ɗum dammugal ko muyɗa fuu latoɗa ende wima bisimilla sa waran tum condition tum wala de sans condition naatu tan a tawi suudu baba natti suudu baba c'est ça hono so wala ƴaɓɓorɗa ɗo so wala ƴaɓɓorɗa mo kawruɗa faɗa wawi noddude mbiɗa yiɗi naade kawral kam numéro ma waɗi les groupe bindeɗa e liste a naati suudu baba c'est fini d'accord famam Amadou Sana maintenant kawral kamon est ce que a décentralisé aɓe Bamako droit oɓe aɓe Mali famɓe bari mbi fo mouvement kural do kurate parce que depuis an ya déclaration ke en ko récépissé bambulo ko kawral kamon kirila donc dugu yoro tamon be olu yere be ga wulu ke ko lu koni bureau siga ban déjà ko kamon kawral cew ka validé par exemple séparé donc olu ye bureau siga déjà ko kamon kawral ko kata validé donc an koni mata folo mais na la sona beta validé bon la jine fana mogo ye ko kawral kamon ko ay ko lu fana bureau sigi ko ngata validé Guinée Conakry donc ma ko ni demanu ko ni be sena mais en yere de autorisation du mo folo mais na ala sona abeta fambe Marifoune Gaoulo wartude e maɗa kawral kamon ko waldide joƴƴida warde hade koɗɗo e koɗɗo woni ko kawral kamon golli bari nde golli sanne bismillah bon Allah muuyi ñande nde moƴƴina so nde darnade nde yaltinde holli aduna o fuu haaɓe e fulɓe ka kawri nden no haaɓe ɓe kamɓe gonni to ley ladde to woni Yusuf Tulobaya nden no kamɓe goni donso en ɓe sey ko Allah boli du kammo ana seware pullo fuu nangaɗo ton so hewtini sey boli faami Mamadou Goudiankile faami président Abdallah Togo en ɓe paami ɓe noddan yimɓe nanguɓe pullo oɓe so ɓe noddi ɗum tan o e ley walde nde jeeya joppemo wala ko o waɗi
ɓe joppa ɗum waɗi go'o ɗum waɗi ɗiɗi ɗum waɗi tati nga aduna hunde ko fuɗɗi joni wawa humnude fuu so wala ɗum nde yirama lawol lobbol sanne sabi hunde fuu joni ɓiliɗo ton e pulaku fuu so ɓe noddi sehu boli noddi bujankili noddan yimɓe ɓe fuu neɗɗo fuu iwde ñono yaade bankas yaade bagnagara yaade koro en yaade juura en nokku fuu ɗo ɓamowo malfal dons ndo noddi ɗum fuu so wiyama maani yoppu maani fuu ɓe joppam sans condition nde yirama gol lawol nga hunde ko fuɗɗi ko heyɗi wawa humnude leydi fuu tafu jonnon meɗen e lawol yaade so Allah jaɓi dumen jottoto mi ɓeydanammo e kabaru Guinée o par ce que kawral kaman ko jooɗi ko nokkuje kurɗe fuu kolli ana jiɗi walde nde ana tawda Mamoudou Bari kay ɓe moti ton yimɓe maɓɓe fuu eɓe mbiyamo Bari dayeɓe suudu baba makko mais ga kay ga o jooɗi e sa famre ni o wi omo yaadi e kawral kamon 100% ɓe joƴƴini to yimɓe maɓɓe eɓe ndomi yamirore e kawral kamon laggine ko ɗum Amadou Tamoura iwde Sigiri yaade Kanka yaade Kuram Mali yaade nokkuje seraji ɗi fuu o hawrindini yimɓe mum iwde kaaɗo gonɗo toon warde e pullo gonɗo toon fe ɓiɓɓe laggine ana toon yaaduɓe walde nde ay kanko Amadou Tamoura o kanko woni représentant amen to kamɓe ɗen omo domi yamirore amen tan nde min garata somin gaɗa toon conférence sago Allah sago ma Bari aywa monsieur Sana Amadou Sana Guindo e kawral kamon a siglen kase bima o ye bara jumani ke Bari kawral kamon siglen sance anyi barake bara mono do bismillah parce que na fɔra ko kawral kamon ka caman fara ɲɔgɔn kan o yɛrɛ a ma nɔgɔ donc président ye boliboliw kɛ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka fɔ ko dɔgɔnɔw fulaw bozow bɔbɔw sɛ caman pour que i yɛrɛ ka contrat sɔrɔ k'aw sensibiliser a ma nɔgɔ mais président ye ni boliboliw kɛ ka mɔgɔw rassembler ka bureau sigi o yɛrɛ gɛlɛyara o ye fɔlɔ ye a filanan mun ye Mamadou Ba donc a fana a kun ye problème sɔrɔ a kun ye kuma dɔ fɔ dannaw ye a kun ye problème sɔrɔ danna masagumaw ye donc kawral kamon ye wuli ka jɔ kɛ a ye va-et-vient caman kɛ ka deli caman kɛ donc olu sɔnna donc kamon kawral pour le moment an ye baara mun kɛ de don mais an bɛ ka baara caman de prévoir na Ala sɔnna don nata la ok Marifoune Gaoulo wartude e maɗa tiiɗallaji kuɗe woni ko kawral kamon heeɓi nde joƴƴina warde wakkati mo gonɗen hannde o Pulo Bari nenno ala andi hunde fuu ko woɗata fuu sana moƴƴine fuu ana tiiɗi sanne nden nde jiiɗa fuɗɗi golle o newi fuu hul golle o yalla o wobbatani hul golle o du yalla no woɗi ko moƴƴi ana tiiɗi hebde sanne an kaƴe so yaman cuɓoya jamɗe jandi ɓaleri ne jaltuɗa e bolol ngol fuu a hawra e jamdi ɓaleri downoɗa ɗum so wiyama jahan tuɓoya kañen ana newi hebde haya golle lobbo ila Allah tagi ɗum nde fuɗɗi fuu haala ka fuu tiiɗalla ka wonto ndenno albarka Allah min jii tiiɗalaji fa keewi ndenno c'est pas l'appel ɗi fuu ɗi kaale mais alhamdulillah ɗi fuu min jawtiɗi ka hande ka alhamdulillah tiiɗalla fuu waɗa to ngam min jiino tiiɗallaji sanne iwde bangal côté fulɓe bangal kate côté dogono en nenno ɓen du wala si o mbañidi wala ɓe mbaña si o ɓe mbaña golle kawral o du yimɓe ɓe ɓe mbañata jonnon mbeɗe jooɗi ley télévision aduna fona heeɗika Bari so neɗɗo haybay a waɗa hen gaykare mi dari keɗo nani a watta kay gaykare abada monsieur Amadou Sana e association sigle kase bima est ce que a wi geleya dow soro ala association sigle sanke an ye gɛlɛya mun sɔrɔ dɛgɛya ba tɛ parce que n y'a fɔ cogo min na
na a fɔra ko bɛ association créer ka mɔgɔw sensibiliser o ye gɛlɛya ye donc ka fulaw wele ka dɔgɔnɔw wele ka babaw wele ka bozow wele ka sɛtɔw bɛɛ wele ka fara ɲɔgɔn kan ka sensibiliser o yɛrɛ ye gɛlɛya de ye donc ala barika la o gɛlɛya in kɔni o bɔra ka ban maintenant an bɛ yɔrɔ min na sisan ni o bɔra gɛlɛya tɛ fɔlɔ pour le moment tant que il subtolo bɛ ka cɛdenw ani se ka laboli ka cɛdenw n'u bɛ ɲɔgɔn kan fɔ an fana b'u kɔ donc tant que n'u idée kelen b'u la donc gɛlɛya tɛ anw da la. Marifoune Gaoulo walde nde est ce que on gaɗi dabre no mbawɗe yirde hooreɓe leydi ndi hana yettade ministre en kumaniɓe no jamɓe deɗe wawi wartirde yettade président yettade premier ministre yalla aɗa mbawi wallude en o golle est ce que on gaɗi dabreji muɗum ayo pulo bari dabareji majjum ana wonda so Allah jaaɓi walde nde nde yiide e président o jaati nde yiide e premier ministre o aɗa andi ministre réconciliation minen ka to min goni nden no Sekou Allah boli kañum woni chargeur mission Ismaïla Wege kanko woni ministre réconciliation minen min gari men kawral minen mi yimɓe Sekou boli réconciliation to min goni o kana famani ɗum ministre daraniɗo kawral kaldal e kawral Mali o ana fama ɗum déjà minen ka men sukaɓe makko kawral kamon fof e sukaɓe Ismaïla Wege batte Sekou Allah boli nana joni ko heddanimi min jaa président hoorejo leydi ndi fuu o min jodde premier ministre timmi ɗum heddanimi ɗum du lawol mi moƴƴinama so Allah jaaɓi jonte garoje ɗe min jiide président ɗum watta caggal ma par ce que yimɓe yahoɓe a tawete hen Allah hollanni monsieur Amadou Sana bari Guindo fenga koni sigira no yi association yi maintenant an koni bado ka fo ko gela koni be mopti region no yi centre surtout ka bo sivare kata koro maintenant flaw ka accès o ka gelen doni maintenant association yi sigile est ce que association yi miri ula ni fla be se ka déplacer ka bo sivare kata yi no kasoro o ma gele asoro bari mi fo ya fo ko mouvement coureur do donc ni bebe an programme na fulaw ka déplacer ka taa dogon dugula cogo mun kadu o gata o be anga programme na anga programme be anga déplacer fula dugu mun déplacera dogon dugu mun déplacera donc o ga segi kana donc entre temps c'est que la poliga cedou andana masago o be ce ka jugu kala ga gen ka boy donc mo gon fana mun déplacera o ga segi kana sans problème mais e mo fo na la sono bo programme na Marifoune Gaoulo wakkati mo gonɗen hande o déjà walde nde walde heyre no wakkati fuu eɗen nana surtout ɗe balɗiɗi wiyama don so yehi waro o don so yehi waro est ce que o miilike ɗum no ɗum wawiri selde hono mbiyeteɗa ɗum Ousmane Bari mi haalnimama no mbimi hunde fuu ko fuɗɗi puɗɗode mona tiiɗo ɗum huuɓata fo mais andade wiya don so waroyi pullo fuu na pullo ga waroyi don so fuu wala immaɗe amen minen ka wala immaɗe amen nga inchallahu bon ko heewi dum ana wara pullo tawe wala donsode so wala yimɓe ɓe paama ɗum ko heewi ana ɓorno kadule donso ya wara e fulɓe pour que fa wiye donso wari pullo wolde nde janja eɓe jogiiɓe e yimɓe ɓe ndiruɗen joni ɓe ɗum woni golle ma nga mo anda fou wiyam pourquoi mali riwi ɓe ɓornoto ha kadule ha garane maɓɓe ɓe ɓornoto kadule haaɓe ɓe jaa e pullo ɓe mbara ɓe mbiya don so wari ɗo fulɓe ɓe du immo jokka wala heltata ruyni so kawre kaɗo mbara so kawre pullo mbara haya ni ɗum fuɗɗi so wala ɗum so ni dogon kaɗo wimama ni wolde nde fuɗɗiri wallay fe anda no nde fuɗɗiri fe so pullo wima ni wolde nde fuɗɗiri wallay fe jeeciɗo fu tawi hoore mum ley masibo ngo nden no yimɓe bonɓe goni e ley leydi ndi hay ɓen to ana miile laaɓe subahana faabo e ɓe ɗum ndiwama nde ɓe iwi toon fof mi sinno Allah masibo ngo darto kakka soɓe iwi toon hannde mi sinno Allah ngo darto hannde
D'accord, monsieur Amadou Sana Guinée, il faut Marifoune Gaoulo Choguna, ou Anyaye Cliflanina, avec un faux de Soket d'Otara, d'Ofaga, Ogosago, ou d'Otara, d'Ofaga, Fakala. Maintenant, nous, Kewalen Besseka Kele Chogoti. Bon, nous, Kewali Kakele, parce que moi, Chamambe, comment on fait, qu'à sera prévu tout boulot. Maintenant, pour que Kaou Kele, toujours amène un boulot de dignement. Fulaw ni togono ka buldi ñoma surtout population ka frawlu kan quoi donc nous kera akal kan ko jugu maintenant tout temps mo be ta fa yen fe mo be ta fa yen fe ka fogo danado ke o be siato point de bouquet o be ka comment o kun fe voilà ko fulaw vice versa voilà vice versa donc ba foko fulaw tara fula fa be don tara do fa olu yi comment foulé mais ka cheka barake o ñona ti Fouete Bembo. Voilà. Ok, Marifoune Gaoulo do jaltirte e do kabaru walde kawral kamon naten kabaru ko tubaku miyata kabaru diplomatie en walde meden constitution Mali keso wadama maintenant o mili constitution keso bamado joni ana lato sababu deisa e torra gondo e leydi meden di jiwana ɗone saria niwgal Mali kesal ɓamama ngal est ce que ko o saria ɓama ɗo ana laato sababu sa tiiɗalla gonɗe e leydi meɗen ndi ƴiwa bari leydi nde taƴorɗa leydi wooɗi hawri fuu saria gonga ɓe jogui tanke so saria o wooɗa e hunde fuu gasata e leydi nden sa yi leydi men ndi haaɓi hande fa ndi yettike ɗo ndi yetti ɗo ɗum fuu to sariyaji to ɗum fuɗɗiri tun ɗum ɓurde jogiiɗo gonga o hokkatake gonga mum saɗa jogii seeɗa tan aɗa ɓuri kam sembe tan e jaadi toon tan mi hokkam seeɗa o min ɓe penangomi mi hokkete gonga ammo an jeyiɗo gonga o kaɗeɗa gonga ɗum wurti ko heewi pulaw ka ɗum wurtini so ɓami malfe naati ladde so wala ɗum wala ana jiɗi naatide torre mo sariya o wooɗa o ɗum waddi bonanga o nga hono no ɓe mbirini saria mo ɓe gaddi joni o soɓe no ɓe mbirini so o yaarino en keɓam jam leydi ndi warta no ndu wuri noon ga tanke so saria o wooɗa e leydi ndi heɓata jam so muy en fuu immoɗen daroɗe gasata foki jogiiɗo gonga mum o hokke gonga mum o jogiiɗo fenade hetti a hetti e fenade sa tanke so saria o ka gasay hunde fuu gasay par ce que joni a ɓanti min ko tawrumi abban ko tawrumi inna a ɓantiri ɗum sembe ɓantanɗa kam o ɗum ɓura kam mi ina mum ɓura innan abu mum ɓura innan ɓantama hokkama laamu hokki ɗum mi heɓan dukuru min kam mi wañi on onon laamu on so mi yi neɗɗo garowo fa haɓaymo o laamu o ɗum ɓeydoto makko ko heewi ɗum waɗi so leydi ndi boni jama o fuɓa mi malfe sari o woni ko moƴƴa anda ɗum taw woni ma yummude gonga o fu sari a leydi ndi o woni ko wooɗa wooɗan nga sérieux joni ɓamaɗo ko ɓe mbi ko so ɓe golliri ɗum leydi ndi wartano wuurni sabi ɓe mbi joguiɗo gonga mum fof hokke gonga mum joguiɗo fenade mum holle pene mum sese en kaɓatano nde namɗa en jaadi en dokkama buuɗi noga en piiri dow majji fof andarti sappoji ɓammi sappo ɓammi sappo eɗen piira min laami o gaddi saria ɗo aduna fuu du settike mani jeeyi mi settike gonga o an jeeyi fima tottama haɓa wongo kasam wala ɗon homo fof e haaju mum ɓernde wonde wala ɗon ko penɗa ko mbiɗa an jeeyi sa tewtama ɗo wiyama jeeya a mettata kam ɓernde fa ɓamata nden no hunde ko jeeyiɗa ko tawɗa yumma ko tawɗa bamma ko tawɗa mamma nde ɗum ɓanta e jungo ma semme ɓanti ɗum fuu an ka ɓamtuɗo ɗo e jungo ma a wañi ɗum fa ɗo aduna haaɗi nden no sa yi neɗɗo immiɗo fa haɓa e jomum odu a ɓama malfal ma gandoɗa ɗum to waɗa malfal mbiyanteɓe kaɓa e yimɓe tetuɓe ɓe ko tawɗa ko wala ko waɗi ɗum so wala saria ka tan ñawi so leydi ndi ñawi nono so sariyam koɓe moƴƴini joni kam min kam meɗe yaade makka 100% noɓe mbirini so gollirama noon malli wartan no wuuru ɗum fe goto hakke mum ɓamatake homo fu totte hakke mum so an jeeyi hunde tan totteɗa ko jeeyɗa ko so o pene heedi holle pene mum haye pene ɗe ɓam ana keeɓa yimɓe fu ɓerɗe mum boni jeeyɗo fi mum fu ɗum ɓantama fuu woɓɓe ɓe bammum e mbiyananno babira mum ɓe fu gatti wiyande babira woɓɓe ɓe adduna o fo ha harsi dokka ɓe fu ɓe ɓammi malfe ɓe naati ladde dokka gouvernement tan ɓe kaɓata
sariya o woni ko waɗa nde sariya o woɗi fof leydi ndi woɗa ɗum woni haalan min sariya moɓe moƴƴini o du noɓe moƴƴiniri moni ɓe jokka noon so ɓe jokki noon fof ɓe jiita gonga o leydi ndi heɓanno tant que so sariya o wala fof leydi woɗata ɗum ko nuuɗe fof gaɗe so muñ ñalle eɗen kaala so muñ ñalle eɗen jaa mbaale eɗen dogga mbaale eɗen cura fof gasata fof ke sariya o gonga o joƴƴine nden no joƴƴinaɗo o min kam mbiɗa wiya alhamdulillah rabbil alamina mbiɗa taƴorini wonɓe toon ɓe soɓe keddi toon koɓe mbi koɓe garrano sabi gonga ɓe dartata e jiiju neɗɗo fof mbiɗo fa golla e leydi ndi pene fof na doggi yoppi leydi ndi naɓe kaɓɓiɓe a faami mbiɗa yaade sérieux min kam ok d'accord monsieur Amadou Sana ne ko ami plan diplomatie de konnata e femu ye constitution kura ye est ce que constitution kura ye mi se ka kɛ sababu ye pour que ka se ka gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ k'a tagali ka bɔ yen bari constitution ko in ne tɛ se ka caman fɔ a la mais ce qui est sûr ko sɛrɛ kɔrɔlen ka bɔ yen kura ka k'a la olu ye explication di an ka transition maaw ne kɔni fɛ a bɛ olu yɛrɛ de bolo a solution bɛ olu yɛrɛ de bolo o ye sariya kura mun ta maliyɛnw bɛɛ sɔnna presque mɔgɔ kɛmɛ mɔgɔ 97 o sɔnna donc 87% n'u sɔnna an kɔni an se mun ye ka vote ye an y'a vote ye a ko tɔ a bɛ olu de bolo ala sago o fana o sago b'a la aywa Marifoune Gaoulo wartude e maɗa e ɗum woni kabaru yimɓe wonɓe leydi meɗen wiyeteɓe MINUSMA en jii Mali haɓike Mali darike jeunesse immike waɗi kawte yilla MINUSMA aɗa witta ɗon le gouvernement ndu waɗiɓe accompagné hande ke wakkati mo gonɗeno wiyama mandat maɓɓe timmi fasi ɓe keddi e leydi meɗen ni saabu laguinere won koɓe gondi tafon Marifoune Gaoulo so MINUSMA witti e leydi meɗen ɗi ana wawi laatade sababu so jaam e deƴere warta e leydi meɗen ɗa ana waddatna leydi meɗen ɗi torra kasi pour le bari so MINUSMA witti e mbiya alhamdulillahi rabbil alamina allah par ce que MINUSMA kañum waddodiri enen du eɗen ley MINUSMA no adduna fof na ley MINUSMA nden no a wari a ballowo ka a wardi e malfe a wardi e jawdi a wardi e moyen fou e saɗa fama ɗo mbeɗa yiya gendi ana waɗe attaqué minne mi garɗo wallude leydi ndi fande sumto mbeɗa yiya indi waɗe attaqué waɗoɓe attaqué mi immatako somi ɓante ɓe mi itta ɓe yimɓe e population o somi noddama wiya ɗum waddaymi e huɗum waddi o ko wadduma ka waɗi aɗa jogui mal foof aɗa jogui mobile moyen fof aɗa jogui hay ndiyam mabɓe iwata ley Mali tiwo mabɓe Sénégal soɗoyti avion yaata so soode tiwo mabɓe so wadda koɓe ñamata ko ndiyam mabɓe nokku goɗɗo iwata a wari ɗum aɗa jogui malfa leydi garɗa wallude a yii ɓiɓɓe leydi ɓe garɗa nadde hakkude ɓe kaaɓi eɓe daara eɓe piiri so yiyama ɓe piiri immoɗa ceerneyaɓe a wi ɗum wadda ma huɗum wadduma nen sendude ɓiɓɓe leydi noon ko waddi ɓe voilà senduɓe nden no min ka ɓe jahat tan ɓe gara nden no anda du Mali hono koɓe mbiyata ñebla waɗi ñebla e diwol maɓɓe a yaayi Mali waɗi hono wiyetono ɗum police en ɓe fou armé naniɓe soldats ngako andi ka waɗi voilà kulle kurɗe fuu ɓe moƴƴiniri to wala ko ɓe moƴƴiniri ɓe fi yalla eɓe daroɓe place ji hono no MINUSMA woori ko waɗa les police en waɗa ɓe nannaɓe armé ana ɓuuri ujunaji temedere ko waɗa militaire kesso ndeno soɓe bitti tan mbimami soɓe bitti hande janggo nana mbasi o timmi bone o fuu kamɓe jogui e jiiraɓe moƴƴere fuu so wala torra min ka diwol mabɓe miɗa yiɗi sabi kala ko waddata jambo fuu miɗa yiɗi ga yimɓe ɓe anda ɓe ɓe mbiyan so MINUSMA riwama de hono Mali watta de Mali hono watta Mali wala no watta no so wala heeɓi moƴƴere tan so joni aɗen jooɗi mi e ma e Amadou Sane eɗen joni enen kawri sen keeɓi naati goɗɗo naati hakkude men kañum ka wala ko waddi ɗum fa waddodira en foof no darden fa kawren foof waddodira en so en keeɓini ko warata o naafiki na ko ittete ma hono gatti e beltata ko nden no anda ni wala malfal gonɗo ley ladde wala gonɗo ley wuuro ɗi Mali mo yiɗa Mali wala gonɗo tan naati hakkude men so ana sendi ɓerɗe men so ɓerɗe ɗe ceerti yiɗi sertan nden no MINUSMA min kam meɗe yaade 100% koɓe ndiwa ko e sata fama yimɓe haaloɓe haalaji ana tun ana kaala haalaji wallahi ɓe paamay
ko saabi ɓe paama yo nde Allah itti ɗum fu waɗan ɗum enen leydi men ndi leydi Allah no yimɓe ɓe dow yimɓe Allah no nden no Allah jiyaɗo Allah nangata ko mo so wetomo e junngo gana mum mbe ministre ma so witi de mali laatoni de mali laato homo andi no neɗɗo laatto so wala Allah mali no Allah taggirindini leydi fu aduna o fu so renti wawata mali sabimbini duwawuji gonɗi ley mali ɗi ngala e adunaru ɗo fu ɗi ngala e aduna o fu duwaw gonɗo ley mali ko taƴorta duwaw ona ley mali baasi mo mali heeɓi o leydi fu kennodi ndi o baasi atan leydi ndi fu yalti atan mali haddaki atan fu ndi waɗi widde nga jama ona heddi jooɗade masibo ana heddi wodude nayi ana keddi naɓede yimɓe ana keddi warede yimɓe fu du ana keddi jooɗade so walla illa alila yimɓe won immiɓe taƴoɗa ɗum e duwaw a yawi Burundi en no yimɓe ɓe dondorto kaake ana jalta ɗum waɗi ɗo waɗay no waɗa e so kaaki ɓottama ka ɓottirama gotu aɗa fama ɗo ndeno leydi ndi ana jogui barke minen min kulata ministre ma ila leydi ndi huuli Allah so huuli nulaɗo Allah min kulata gorko wala France wala Amérique wala ministre ma yo ɓe fuuroɓe jaa mbimeɗe wawani hoora huɗo gatta ka wiya ballo kam ballol kala hande mo a wiya ballo kam Ousmane dokka balluɗe kalnammi a wiye mi wari fo mi walle Marfuna Gaoulo mi wimama mi yaafike mama a wi so wala ballaka wonko darta ko ɗum ka laatike sembe jonka laatike sembe haya andani intérêt maɓɓe woni e nanno yimɓe wonɓe haɓoɓe gouvernement Mali haɓoɓe yimɓeɓe kamɓe gaddata kaɗorɗe ɗe kamɓe gaddata kulle ɗe fof soɓe ɗokkat e Marifoune Gaoulo ministre ma witta ede andino jama ko gollata le ministre ma famɗa est ce que gouvernement ɓami disposition ngaji no ɓe yimɓe mbawiri hemde golle naɗo mbawi takkade mi wiyayma Mali ɓami disposition koma taxi o fof wala ɓe gurtina ɓe ni gurtina ɗum joni koma taxi o fof ɓe ni gurtina ɗum sonatam en fof ɓe ni gurtina ɗum kutima en fof ɓe ni gurtina ɗum pour que yimɓe yahoɓe ɓiɓɓe Mali ɓe ɓen nde ɓe bitti fuu ɗo golle ɗo gonɗa fof ittete ngal dokkeɗa golle eɗen jogui kanankoɓe joguiɓe espérance de 5 colonel en ɓe hono mabɓe espérance wala en aduna o eɓe jogui ɗum mawɗo joguiɗo andal aduna o hunde ɗum woni sogel premier ministre o hono makko andal heewa e aduna o nga ko neɗɗo haali fof wiyan waɗi ɓe supporté nga ko Allah waɗi neɗɗo haala haya 5 colonel en ɓe tanke soɓe keddi jokkodirde fe goto wawata ɓe addini nde taƴorɗa ɓe mbawama fu ɓe certi ko yimɓe mbiyata de laamu o timmide on wawi timmide laamu neɗɗo so ala Allah wiyana nanga hoore ɗi nangata hoore Allah ka so waddi hunde so ittande fe goto wawa ittude kañum hokkata kañum ɓamtata kanko hokkata kanko ɓamtata darade wiya hunde mamiri iwa o ka anda Allah jaati sabi ladduki Allah ko Allah waddi ko Allah famminta neɗɗo ko Allah watta janggo fattilo ɗum Allah famminta neɗɗo anduɗo sa haali a haali ko boni fe so anduɗa sa haali fo haali ko boni Allah jukkete balɗe debe sa maayi a natan ley jannama ɗum waɗa haala Gaoulo de Allah haali ok d'accord ameka Amadou Sana Guindo fa e Amadou Sana Guindo e femu ye ministre man koni a fora kuku ka kasaw cɛ déjà décision bɔra u ka siège yɛrɛ la maintenant ni ministre man tara est ce que a bɛ se ka kɛ sababu ye ka an ka gɛlɛya in ban wa Ousmane Bari min fo ni ministre man tara bi an bɛ Ala fo an b'a fɔ ko tare tare parce que a mɛnna an ko ministre de an ka problème ye surtout an ka centre attaque caman bɛ kɛ an b'a fɔ ko ministre non b'a la kuma dɔw la attaque bɛ kɛ sisan o y'a sɔrɔ ministre mɔgɔw tɛmɛna même pas 2 heures de temps attaque bɛ kɛ kuma dɔw la mobili bɛ yɛlɛ min sanfɛ ministre mɔgɔw tɛmɛna ya même pas 1 heure de temps mobili bɛ yɛlɛ min kan a bɛ exploser donc o b'a yira k'a fɔ ko ministre mɔgɔw an bɛ se ka fɔ ko u b'a kalama quoi donc n'u taara armu bi na cɛw bɛ an bolo mun bɛ se an ka dugu an ka jamana lankana ka cɛw sɔrɔdasiw b'an bolo dana masaw cɛdenw bɛ yen segu ala boli ka cɛdenw bɛ yen u ka armu duma n'u ye armu duma sans problème u bɛ se an ka dugu lakana mais n b'a fɔ aw ye fana tuguni ni MINUSMA taara bi n b'a fɔ ko terroriste a banna parce que olu de bɛ ka o financer u ka jigi bɛ tigɛ
bisma kula ɓurɗo alhamdulillah aywa Marifoune Gaoulo ɗo mbi wakkati mo kokkale oga wakkati o hewti maintenant ko ɗum woni cakkite haala maɗa Ousmane Bari ko mbawmi wiide de mi yetti Allah mi yetti nulaaɗo maɗa mi yetti Mama Pullo par ce que a laati sababu somin ngari ɗo nden non ɗum hunde mawde nenno so neɗɗo anda goro sa hokki ɗum tuppangu sabi de darja tan darete aduna wala fof ko gorko heɓata ga aduna ga fala gargaka nden a noddimi aduna o fuu ɗo ana yiyami ko jiɗɗa landade min ko a landimi vraiment ala jowta min jowtan président Dunner en amen ɓe tout c'est ko Allah e boli e bujan jili e Youssou Toulouba e Abdallah Togo ila ñaagui ɗum Allah fitina gonɗo ley Mali o yo laanɗo ittumo amin ya rabbi Allah yo laanɗo ittumo yo laanɗo subahana hokku en wawtude koye men foti laanɗo hokku wayɓe ɓe sago mum e Mali mi ñaaguike ɗum Allah e annabijo muɗum jaam funnague jaam hirnague jaam ɓaleri jaam sahal jaam ley jaam dow Allah subahana joguiɗo jaam dokko o jaam o yo laanɗo hokku leydi ndi fuu jaam amin ya rabbi Allah torro fuu gonɗo e leydi ndi yo laanɗo ittu moƴƴere fuu wonde e leydi e laanɗo hokku alhamma annabijo no fotiri amin ya rabbi Allah mbiɗo ndi waɗanno no boni fuu yo laanɗo wanteɓe caggal mum ɗum watta tawa wala yesso horma annabijo no fotiri joni ɗum woni duwa wawi fewtude leydi ndi e fewtude ɓiɓɓe fulɓe e haaɓe fuu yo laanɗo newnu kawral hakkude amin ya rabbi fitino o fuu yo laanɗo subahana ittu amin ya rabbi Allah aywa monsieur Sana ga kuma kallaba e juna ne kuma kalaba Ousmane Bari mbi fo e mun yakilna soro ka invité ga plateau sans bi mi fo ka siko ala public fo ka guden kile fo an serta major sur troba ambe ale fo anya fo cogo mina ben wona ti ka fo ko ni flay ni to kona o tala o ba fo ko baba trona na tro ina goto baba goto donc depuis en sigra men amali la kele mais malankolo do kunya ngamina o cela donc ko fe ambe ala deli kan nun kala ga boyi anga dugu mun déplacera dogono kunda flo kunda uga sikana uga dugla tranquille yoro do fona bi tede jankabu anga yoro la par exemple abe sanduru bo école datugulino do donc basi kana demsenu munu bega polo polo kare kono olu kwani ndorle mbala ko sebe mais an kon bi ala teri école ka siga damne ka commandant ni fembe ka sigi 5 ans ok ne ka la télé oui ala ko ke ok vraiment ñewele blama on nana jabi vraiment a jaranye ko sobe vraiment aw merci aywa sakirabe do won ko kadde ten yewtere meden hande de e biya jomira subhana hollu en altinaire wararo yeso mede